Chers téléspectateurs de Guinée Matin TV, Madame Aissata Ba est venue ici vous faire signe, vous informer de l'état de santé de sa fille. Oumou Salamata Ba, elle est élève au lycée. Elle souffre d'une maladie au niveau de son sein, et cela depuis 6 ans. Elle est passée dans beaucoup de services médicaux. Après examen, les médecins leur disent qu'ils n'ont pratiquement rien vu et que, en tout cas, selon le constat, cela ne peut être traité ici. Il leur faut un déplacement peut-être à l'extérieur pour le traitement. Ainsi, ils viennent ici pour demander aux personnes de bonne volonté de leur venir en aide car les moyens sont limités et ils ont dépensé presque tout ce qu'ils ont, dans le sens qu'à présent ils ne trouvent pas gain de cause, ils n'arrivent pas à se soulager et donc ils demandent à chacun et à tous de bonne volonté de leur venir en aide. Merci beaucoup, elles viennent de rappeler les numéros sur lesquels vous pouvez les joindre en cas de besoin. Il s'agit de 628 628 30 30 74 74 16 16 620 620 35 35 95 95 18 18. Ce sont ces deux numéros qu'il faudra appeler pour entrer en contact avec elle pour toute aide ou pour tout besoin. On dira où est on dira on en connaît ma carte non on a cette bonne minute à cette part ko hombo ni ko wondu don do ko jiongan ni Oumou Salamata Ba non ko l'école jo ko jangou de école ah o classe hombo ni o wadi no brevet ba ni don do ko hondu ni sabu hewtu ko mo Guinée Matin do men ari do o gunjo ngai ko nawni men yayi labtana dum fuddorno ma leku go konni ko endu woni musu dem na kondo tuma dum fuddi non yebi joni no yawde dubi jeego onni taw ila fuddi na ko honno fuddori fuddorno leku go kum dum woni na la yaye ndare do mi ndari dum do tayi dum no jandude dum no kono no nebi tan ko no woni jandirde men na me ko labtana mi yayi donka mais il y a une astine men ari cause do e kaine te do men da ko sample de ikiti do man no teliren do kono ko me yawno to o docteur jo won do gollude nyasidin to on do inni men wadi examen yi yango dun don hay fusial tali e der mudum jonno on tigi yangi ke harun ki tayim budi joni ala on tigi modi mun ala gollude joni mi argan kala wadano Allah walla men do ko on a nokkeli jeli on ko yaw on fi dum do ndar go sitaram anda fi mum men yayi do nokkeli ba ko men yayi do wo ko donka e nyaasi din e kuza nokkel na men yayi nokkel na di do fo ko yaw on ton kon be ni on fi dum do kon be yi yana ndar ay hunde ko be ni be yali e mudum ba be ni cancer nangali mi min kon hay hunde ko benni be yaa dum non non benni be yaa hay fus kambe ko non be adani on ko woni fere ko gasoton wadde fi no hebira afia baye on holli do hare wadi dubi jeego gila fukki mo e ma ki hare no tampini mo kadi ne ni tampini mo wono hekkiti hankinye o yawdo o jango yaa o gayno o arti o yeyi ka o gollata dum ko ton dum tukki mo fuɗɗi mo mo tukkiti mo ko endu o ari ɗo mi anndali o fiɗɗi ka nder suudu ko woni wullude rukuru kunno ton ko ɓen gas utton noddi mi ɓenni himo fesude ton on se mi naati mi lanndimo o wolani lanno oni endu noon no musude mo ɓa gila on se nu ɗe balɗe ɗo fof mo waali jaati bimbi ɗo kadi ko ɗum tawi ɗum fof no musude mo oɗum waɗi sabu haa mi yeyi ɗumanni mi wullitiɗo e yimɓe ɓen on sa ha goɗɗo tindini mi yomi aruka mon ɗo wallito ɗon mi ɗo ɗon noon on hewto ɗo Guinée Matin ɗo e humpiton jamma on no fewdo ɗon e ɓe ka labtan ton ko ɗum woni koɓe holli on feere ko duwaɗon waɗde ɓen ɗon koɓe ɓen ɗon koɓe innimen
jon baybe yaale non yomen armen dar si tayoni men hebi leki go aray ko dun non be on no wonde ko ko belko be yi kon ton no no nyawndo do ma si tay hara nyawndo ta ko do be yi de nyawndo ta ko do en ni nyawndo ta ko do ko kambe be mara woni alam ngabe joga ki leki mum be joga ki leki mum na leki mum ngabe jogitaaki etindi non non ka yahete ka be wi won tum hare ala ka nyawnde kamen lagine hay munde ko be tindi ni men do ala jon non hare kon no mar non ko hollo jamaa on e fiidum do yeso be leendi hay ko mi mar do ko mi hollam mi holla jamaa ko kala marbe fere wada no alla ko yo wallitala wallira mi fi alla ino laado mamadu ina ba jiwon an ko mi dar sime bay likki ah jama daro be gine matin on nani yotere nene ay sa taba ko jioma on ko be toludi do o jioma be do ko mota ta hala endu no fuddi musude dum wadi duubi jeego ni mo wonde mudum hara no tampini mo haye de badde do kadi yuwiti mo modja dum wonani mo musendi fota ko lekko jowon do wadde de lycée hara mo sonjude mo fota yehi kalabtani jino keri nay kabe yeton fo ben don hollibe wonde hare be yi ali nawnaare nden be wi wona cancer ben non hare ko buri lollude kon ko ko yaltata ka en di hare no nandite e ko wiete kon cancer ka ala france ben don wi derndar be be wi yal dum don kono nawnaare nden hare nde wawata ko nyawndare do e gandal mabbe ko dum woni be kala tani ko hollibe ko be filliti do kon haray si hewti don wuram dum ko tidundu tidandu be wondube makko ben haray be huy faabo kala o motay no mari fere mudum no takki anni haray be huy faabo e on tigi yo wallito be fi no hebira cella haray ko dun ko seneni be kinematen.com hollugol jama on kabe fewndi don e no be fewndere non e den nonare o paiku mabbe o lekko jodode hare mo kala no yakitora faabita golbe ko numero mon faala humpondirde mo non numero mon on go jelu 628 30 74 16 628 30 30 74 74 16 16 wo ni numero mon jo 620 35 35 95 95 18 18 aray ko di numero ji do mon faala humpondirde mabbe ko di do wawata noddude si tay no wodi ko on tigi faabi torta be gila e kon fere gokkum ha kala ko gasata walli torde be haray si on tino faala humpondirde mabbe ko di numero ji tibe wodi fi mun do aray mo kala no yakitora ka hikkori don assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.